Jooni non, Seydina Abu Bakrin ko ni ɓe laamori, e hoore ko ɓe laami kon, ɓe darani diina kan, ɓe kontini jihaadiji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam accuno ɗin. Yimɓe goo murti ka diina, ɓe faala senndindirde hakkunde zakka e julde nden. Ɗo non, ɗan faala en fof en faamu ɗo moƴƴa. Julɓe goo aruno, ɓay Seydina Abu Bakri laamike, on anndi na qissa on fof wonɗen e ƴettude, parce que sina ɗum en ƴetta ɗo soma e handu ma e hara en lannaali fii Seydina Abu Bakri pet. Wallahi. En suɓay woni piiji ko tawi kono woni très clé yewten. Ɓay ɓe laamike, julɓe goo aroyno ɓe inni Abu Bakrin, hari meɗen jonnayno Nelaaɗo zakka, ittude hannde men ittata zakka, fes men juulayno, kono zakka o men ittata ɗum non ko mbuuɗi amen ɗinno. Seydina Abu Bakri maaki, wallahi, si on añanii lan huunde wootere ko woni ɗum jonnugol Nelaaɗo. Ɗum ɗo non kadi wonaa kamɓe Seydina Abu Bakri ngo ñaamayno, ko woni ko lanɗo on jonnete o sendana miskiiɓe ɓen. No waya ka men si hewti iidi, ko naɓeten kon, ko ɓenta ko muudo, naɓa ka imaamu ɓen, imaamu ɓen sendana miskiiɓe ɓen, parce que kamɓe ɓuri anndugol miskiiɓe ɓen. Seydina Abu Bakri maaki, wallahi, si on añanii lan ko fotta e wuddere meselal, ɓay ko ɗum enen annduɗen e Pulaar. Ko woɗon kon jonnugol Nelaaɗo immorde e zakka, wallahi mi imminay ko yaata ƴadaaɗe mon ɗen on fof. Jooni non si tawi ɓee ɗoo ɓe haɗaama ɗum ɗon, billahi alaykum, ko njelo e meɗen hannde mari jawle, hara ɓe ittaali zakka? Njelo e meɗen? Seydina Abu Bakri no maakude taƴay daande kala, parce que ɓe maaki kala senndindirɗo, ndaare kala ka Allah yewti ka Qur'an, fii julde o wattay ɗon zakka. Ko yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Kono enen en anndaa hay ko montanjel duwaɗen heɓude si itten zakka. Wallahi, kala heɓuɗo mbuuɗi duwaɗi itteede zakka, o ronki calculde, o annda zakka on hewti, o ronki lanndagol karamokooɓe ɓen. Parce que leydi kala ka wonɗaa, haray no happa zakka ma on ko jol duwa itteede. Si a ittaali haa a maayi, a tawoyi Allah yawmal qiyama. Hiɗa mari lette muusuɗe ittude ka qaburu. Nelaaɗo maaki ko jawdi makko ndin waɗoyte feerewal branche ka jahannam. Ko ngal o paasirte tanki himo ka nder qaburu makko haa darngal daro, sabu ko ittaali kon zakka. Ɗum deuxième mara siɗa juulayno, siɗa hajjoyno, siɗa waɗi ɗum, yani zakka, jama on ronki faamude. Zakka wonaa sadaka. Sadaka ko tuma anniɗa o itta. Zakka ko forcé ya ittu jonna meskinɓe ɓen, ko haqqe meskinɓe ɓen, ko kamɓe jeyi, na an jeyi fes. Si a ñaami ko, ko harman ma ñaamuɗa. Jama no duwa faamude ɗum. Naam, Seydina Abu Bakrin, ko ni ɓe wuurirno, ɓe dariti, ɓe jokkiti l'islam on, ɓe waɗi kadi moƴƴereeji heewuɗi. Fillaama fewndo ɓe laami, ɓe woni khalifa, tawi yummiraawo gooto no e nder leydi Madina ndin. Yummiraawo mo alaa ɓiɗɗo. O wi'ata, Seydina Abu Bakrin fii kala kamɓe laami julɓe ɓen fop, ɓe waɗayno golle secret. Ko ɗum waɗi neɗɗo he, wallahi musiɓɓe julɓe, heɓu e nder ngurdam maɗa golle hun ko waɗanɗa Allah hara ko secret. Ta waɗu an kala ko gollata ko publicité, ko ma tun goɗɗo jarnama, ko ma tun goɗɗo anda ɗum. Heɓu ko waɗanɗa Allah hara ko secret. Seydina Abu Bakrin ko kamɓe laami. Nden ñande, kala ko ɓe, mo ɓe falno ɓe nulay e nder leydi Madina ndi. Kono hari bimbi, kala bimbi, si ɓe fini, ɓe yahayno ka o yummiraawo ɗon, ɓe fittana mo suudu, ɓe lawɓana mo miranji ɗin, ɓe woncitana mo suudu makko non fop. Si conci makko ino tuuni, ɓe wuppa ɗi, wallahi. Ɓe wuppana sonnaajo nawyuɗo on, en tant que le, ce n'est même pas le président, en tant que le roi. Parce que hari kala ko julɗo wi'ata la ilaha illallah e hoore aduna on, na dey Makka tun ma Madina tun, hari ko kamɓe laami nden ñande. Hiɓe jogii armée, la plus grande puissance armée, parce que nden ñande hari heeferaɓe ɓen fop, ɓe sustano armée julɓe ɓen. Hari julɓe ɓen heɓi doole. Kono ɗum ɗon fop, ɓe accano ɗon, ɓe suuɗo, ɓe yaha. Hara gooto anndaali. Ɓe yaha ɓe fittana o yummiraawo, ɓe lawɓana mo, ɓe woncitana mo suudu ndun. Haa Seydina Umar, ɓe konsasi ɗum ɗo, ɓe calculi, ɓe salminay tun subaka, Seydina Abu Bakri yalta. Ɓe salminay tun subaka, Seydina Abu Bakri yalta. Seydina Umar ñande goo jokki ɓe. Ɓe suuɗi kamɓe kadi. Ɓe humpa ko ɗum Seydina Abu Bakri woni waɗde. Ɓe yahi haa ɓe yi suudu ka ɓe woni naatude ɗon. Ɓay Seydina Abu Bakri gayni golle ɗen fop yalti, Seydina Umar naati lanndi sonnaajo on. Ɓe inni ene, o gorko aroowo ɗo, ko ɗum addata mo ka mon ɗo bimbi o bimbi? Sonnaajo on wi, wallahi min mi anndaa ko hombo ni, ɓay mi yi'ata. Kono o ɗo bimbi o bimbi o aray, o fittina lan suudu, o lawɓana lan e miranji an ɗin, o wuppana lan conci an ɗin, o immo o hoota. Haa hannde mi anndaa mo, mi anndaa ko hombo. Ndaare no lanɗo wayi. E la ilaha illallah. Est-ce que ɓee ɗo ƴetta ɓe sirenje, ƴetta militaire, le ani kan on fof yaltida e mum? Sino feƴƴude. Est-ce que ɓee ɗo ko huunde wootere ɓe faami l'islam? Est-ce que ɓee ɗo ko huunde wootere gomɗini wonde ma ɓe daroyto yeeso Allah? Ɓay Seydina Umar faami ɗum, ɓe maaki, wallahi, wallahi, wa ma ala an Abu Bakrin fewndo hannde e ɓaawo, yani ɓaawo Nelaaɗo. Siga ma heɓotaako. Ko ni ɓe wuurirno kamɓe Seydina Abu Bakrin, ɓe tambiti diina kan, ɓe walliti jamaa on. Ka raɓɓinɗingol, ko ni woniri haa ɓe laami duuɓi ɗiɗi. E hoore darnugol diina l'islam, e hoore wallitagol julɓe ɓen, on say ɓe nawnoyi nawnaare mayde. Ɗon anndi hanki en yewtuno, mi laɓɓintinay ɗo hanki yewtere ko yewtuɗen kon, parce que mi wi'uno, kamɓe e Nelaaɗo, ko ñalaande wootere ɓe feƴƴini, ko duuɓi gooti ɗin ɓe feƴƴiniri. No gasa woɓɓe sikkay jooni ko ñande wootere, na ñande wootere, na hitaande wootere. Ko woni, ko e tenerre Nelaaɗo feƴƴini, Senna Abu Bakrin kañum kadi feƴƴini e tenerre. Kono wonno duuɓi ɗiɗi hakkunde maɓɓe e lebbi seeɗaaji. Ko woni hakke ko ɓe yiɗunoo kon Nelaaɗo, ko duuɓi ɗi Nelaaɗo heɓunoo ɗin, ko ɗin ɓe heɓi. Ɗon anndi en innino Nelaaɗo no hecciri ɓe duuɓi ɗiɗi. Ɓay Nelaaɗo feƴƴinii, ɓe wuuri duuɓi ɗiɗi kamɓe Senna Abu Bakrin, fii timmingol duuɓi ko Nelaaɗo yani heccirnooɓe kon, ɓe feƴƴini e nder ɗin ɗon duuɓi, duuɓi 63, ɓe feƴƴini e tenerre nden kadi, e nden tenerre Nelaaɗo feƴƴinno. Kono ɓay ɓe nawni, kamɓe Senna Abu Bakrin, ɓe anndi nde ɗo nawnaare nde accataa ɓe. Ɓe noddi sahaaba ɓen fow, ɓe inni on yiino mi fewndori non, haray tan an on hewti. Suɓee ndaaron ko hombo laamoto, hara naa on accu haa mi maaya, on say innon on ɗaɓɓay lamminoowo. Mi faala anndugol ko hombo lamminɗon e ɓaawo am. Kamɓe hari naa de yahugo inna ko min lamminta, a yahan ɓe suɓo. Ɓe yahi kamɓe sahaaba ɓen fow, ɓe suɓi hooreeɓe sahaaba ɓen, wano Seydina Umar, wano Seydina Ali, wano Seydina Abdurrahman bun Awf, e ɓurɓe ɓee ɗoo. Ɓe yahi ɓe mooɓondiri, wano Seydina Usman. Ɓe mooɓondiri, ɓe inni, "Ndaaren ko mo ɓuri moƴƴude, ko mo waawata laamaade." Tawi kala mo ɓe wallini kees mum on, jannga, a sikkay ko on ɗon ɓuri moƴƴude. Hakkunde maɓɓe, ɓe heɓaali ko mo ɓe waawata suɓaade. Ɓe arti ɓe tawi Seydina Abu Bakri no nawni waali. Ɓe maaki, "Seydina Abu Bakrin, min ronku heɓude ko mo min suɓanto hoore amen. Min torike ma, suɓano men neɗɗo gooto." On say ɓe maaki, "Si tawi woni on lanndike lan, miɗo suɓanoo on Umar bunil Khattab." Ay ɓe maaki ɗum gorko goo maƴƴito. Wo ko honno lamminirta Umar? Umar ko ñaaɗuɗo. Musidɓe julɓe, janngo, insha Arrahman, seyne janngo en yewtay fii Seydina Umar. Yewten fii ngaari l'Islam. Wallahi, si en faami fii Seydina Umar janngo, en annday o ɓiɓɓe worɓe feƴƴino ka hoore leydi ɗo, hara na ñaamooɓe tun ƴawa e avion je wiya ko worɓe. Wallahi. Janngo, insha Arrahman. Naam. Ɓe maaki ɓe suɓike Seydina Umar, kamɓe. On say oɗo lanndi, o wi, "Ko honɗum wi'anoyta jooma ma, an Abu Bakrin? Si Allah lanndoyke ma yawmal qiyama, ko honɗum lamminanɗa Umar e hoore amen?" Tawi Seydina Umar, tawi Seydina Abu Bakrin no waali. Ɓe waawata, kono ɓay o wowli ngol ɗo konngol, ɓe satti, ɓe immi, ɓe inni, "Immine lan, immine lan." Ɓe immini ɓe, ɓe joƴƴini ɓe ka danki. Ɓe maaki, "A lanndike lan ko honɗum mi jaaboyto jooma an? Si Allah lanndoyke lan yawmal qiyama, ko fii honɗum mi suɓani Umar? Mi wi'ay Allah, mi suɓanike mofte Muhammad ɗen ɓurɗo moƴƴugol on e maɓɓe. Ko ɗum mi jaaboyto Allah. Umar wonaa o boobo. Si o nunɗi, o feewi e hoore laamu makko ngun, ko ɗum ɗon mi acciri mo. Si o waɗoyi goɗɗum goo hara wonaa ɗum, haray wonaa ɗum min mi acciri mo, wonaa ɗum mi sikkirnoo mo. Ko mi acciri Umar, ko mi anndiri Umar ko moƴƴere e yiɗangol umma on, naa fii ñaande makko nden." Ko ɓe maaki ɗum ɗo, tawi Seydina Umar alaa nder ton. Haala kan yahoy ka Seydina Umar. Seydina Umar rewi ɗon direct. Ndaari dey golle sahaaba ɓen. Fewndo ɓe suɓi Seydina Abu Bakrin, Seydina Abu Bakrin ɓe maaki no ɓe watta fes. Ɓe maaki ɓe wakkilaaki. Accon hakke en diwno parti hum ɓay ɓe lamminaama kamɓe Seydina Abu Bakrin ɓe wanno hutuba. No tawa e hutuba maɓɓe on ɓe inni wo ɗoftee lan fanna ma miɗo ɗofti Allah e Nelaaɗo. Est-ce que lamɓe men ɓen hannde no wolana en ɗum? Ɗoftee lan fanna ma lan ɗofti Allah e Nelaaɗo. Si mi yeddi Allah e Nelaaɗo, wo taw ɗofto lan. Ko ɗum Seydina Abu Bakrin fuɗɗorno hutuba maɓɓe on. Jooni non ɗo arten ka ɓe suɓi ɗon Seydina Umar. Ɓay Seydina Umar arti ɓe maaki, "Wallahi, a ittay lan, a lamminta lan, suɓu goɗɗo goo. Ta ronda ngal dongal fes. Mi wonay neɗɗo julɗo simple hara mi laamaaki." Tawi sahaaba ɓen fop ɓe fottino, ɓe weltori ko ɓe suɓi kon Seydina Abu Bakr, Seydina Umar. Ko Seydina Umar tun woni faalaaka ɗum. Seydina Abu Bakr maaki, "Wallahi, mi sanzataama sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe weltoriima. Mi ittataama fes." Ɓe maaki, "Si a faala arɗo, mi jonna ma conseil." Seydina Umar ɓatti ɓe conseil, ɓe ɓuri ko expérience ko ɓe jogii kon, kamɓe Seydina Abu Bakrin, affaire laamu ngun. Nawnaare nden satti e maɓɓe. Ɓe maakani neene Aisha, fewndo ɓe laamino kamɓe Seydina Abu Bakrin, ɓay satti, julɓe ɓen waɗanno ɓe, yani, ko njoddi ɗe ɓe yoɓata ɓe. Ɓe itta ka Baytul Mal. O anndi ko kamɓe ati créegol ko wiyetee banque islamique. Ko ɗum anndirten Islam ko civilisé ɗum. Ta gooto arnaada e hakkille meɗen wondema civilisation ko hors l'islam woni. Wallahi ko fenaande. Première personne atiiɗo yoɓugol boobo jibinaaɗo, ko annduɗen kon hannde Amérique, Europe no waɗde, wallahi ko Seydina Umar. Ko Seydina Umar ati yoɓugol ɓiɓɓe jibinaaɓe ɓen. Enen aren ɗo joɗɗen wi'en, ɓee ɗo no ɓuri ɓee ɗo. Sare janngaali siira ɓee ɗo, en anndaa ko woni diina men kam. Jooni, ɓe waɗani Seydina Abu Bakrin njoddi, salaire, iwowo ka banque islamique, nde tawno hari ɓe jogike, yani charge tiiɗuɗo jooni, ɓe waata golloyde, parce que yimɓe ɓen no arde lanndooɓe question ji, kala problème yanɗo e nder hakkunde julɓe ɓen fof ko kamɓe ñaawata. Jooni non ko ɓe feƴƴinta, ɓe maakani ɓeyngu maɓɓe, ɓe maaki kan yo Aisha, miɗo faalaa ya ndaaranan mbuuɗi ko mi joginoo kon ado mi laamaade. Si tawi hari ko 100 francs mi joginoo, a tawi no ɓeydi 150, ma kala ko tawɗa no ɓeydi e hoore mbuuɗi ko mi joginoo kon, ƴettu fof natta jonna Umar. Mi faalaaka mayde, mi acca hay 1 franc. Mbuuɗi julɓe ɓen no e junngo am. Ɗi noon hari ko ɗi ɓe yoɓaagoy, si woni a yoɓaama goɗɗum no laaɓan ma ko an jeyi. Kono ko ɓe hulayno kon Allah, ɓe wi yo ɓe nattu mbuuɗi ɗin. Nene Aisha ndaari ko fawno ko mbuuɗi ɗin, ɓe ƴetti ɗi, ɓe natti. Nawnaare nden satti e maɓɓe han, honɗum? Sahaba ɓe ngari ɓe ni, ko yo Seydina Abu Bakrin, accu men noddane docteur. O ara o ndaara ma, ndaare golle gomɗina wallahi. Seydina Abu Bakrin no anndi nawnaare maɓɓe nden, ɗum ɗo accata ɓe. Hiɓe weltori kadi ko ɓe woni kon feƴƴinde e tanka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feƴƴini ɗon. Ɓe maaki, si tawi ko docteur faalano ɗon lan, "Inna tabibi faqad ra'ani." Min docteur jam on o arino waɗino lan visite. Sahaba ɓen fof ngalɗi, parce que ɓe anndi docteur ja gooto araali. Kono ɓe ñittunga alhamdulillah, ko ɗum o inni. Ay o réponse maɓɓe on. Kamɓe ko ɓe considéri docteur jo maɓɓe on ko Allah. Ɓe maaki, docteur jo an on, o wi'i lan, "Inni fa'alun lima urid." Min ko min woni waɗowo kala ko faala. Iɗon anndi Allah no yewti en fii ɗum, ka Suratul Buruj, "Fa'alun lima yurid." Ko huwowo kala ko faala. Ɓe maaki, awa min docteur jo an on ko Allahu Rabbus samawati wal ard. Ko ni woniri ɗon, ɓe nawni ɗen balɗe ɗon haa e tenerre nden. Ɓe feƴƴini kamɓe Seydina Abu Bakrin. Ɓe feƴƴini batte nawnaare. Woɓɓe no wi'i ko wiyeten e, yani, jonte, ma walla dow nawnaaje nanngunooɓe. Woɓɓe no wi'i ko mboddi ndin soppunooɓe kon ka fammeere ɗon. Anndi kamɓe e Nelaaɗo ko ɓe naatunoo ka fammeere. Hanki en yeggituno mansonugol ɗum, mboddi arno tawi ɓe nder ton. Ndi wubbi, woɓɓe no wi'i ndi faalno memugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Iɗon anndi Nelaaɗo, leɗɗe ɗen wo, kaaƴe ɗen wo, kulle ɗen wo no annduno Nelaaɗo ko Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi fewndo ɓe yahayno ka kamɓe Nelaaɗo, ado ɓe neleede ka fammeere, ɓe nelayno kaaƴe ɗen no inna, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Ɓe yeƴƴito, ɓe ndaara, ɓe yiyata e gooto. Ɓe yaha, ɓe yiya leɗɗe ɗen inna, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Ɗum ɗo na tindini, wona taalini. Nelaaɗo ndaara, ɓe yiyata hay e gooto. Woɓɓe no wi'i ndi ɗo mboddi ko faalno ndi argol mema ɓandu Nelaaɗo ndun. Ɓandu barko ndun. Seydina Abu Bakrin tawi Nelaaɗo ɗaani ka hoore koyɗe maɓɓe. On sayi, Seydina Abu Bakrin sali mboddi ndin ara mema Nelaaɗo, parce que ɓe sikkude kamɓe ndi waɗa woni ko boni. On sayi ndi soppi ɓe kamɓe Seydina Abu Bakrin. Ɓe aami wullugol haa Nelaaɗo fina. Ɓe jogii ɗon, ɓe muuseede, kono ɓe woni ɗon ɓe fanki. Haa honɗum waɗi? Haa gonɗi maɓɓe ɗin, yani gonɗi ɗin sinti ka hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi ɓe faalaaka findinde Nelaaɗo. Après Nelaaɗo maƴi, ɓe tawi Seydina Abu Bakrin no wullude, kono ɓe alaa mimminaade. Ɓe lanndi ɓe kon ɗum waɗi, ɓe yewti ɓe, on sayi ɓe moccani ɓe. Jooni non woɓɓe no wi'i kon ɗee tooke ndi ɗo mboddi, Allah waɗirno sabu memmintini e maɓɓe, ɓe feƴƴini. Ala kulli haalin, Allahu a'lam. Kono ko non, ɓay ɓe woni ka hoore laamateeri maɓɓe duuɓi 2 e lebbi seeɗaaji, ɓe feƴƴini kamɓe Seydina Abu Bakrin, ɓe wattina ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wattina ɗon, ɗum ka chambre nene Aisha, ɓiɗɗo maɓɓe on kamɓe Seydina Abu Bakrin. Ɗon anndi ko ɓiɗɗo maɓɓe Nelaaɗo jombono. En aroya yewten fii ɗum fof, insha Rahman. Ɓe wattina ɗon, on sayi Seydina Umar bun al-Khattab, ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe kontini kamɓe kadi. Insha Allah, hannde en ari haa ka Seydina Abu Bakri laami, ay, Seydina Umar laami ɗon. Kono ɗon anndi, hannde hay ko fewndi kon ka yaasi, goɗɗo laamotaako haa ɓe annda biographie makko on ka. Enen kadi Seydina Abu Bakrin ɓe laamike, kono janngo en aray, si Allah hoddiri, yewten biographie Seydina Umar. Annden ko hombo taw woni Seydina Umar. On sayi annden non ko honno ɓe laamori, bi iznillahi taala. Hara enen e Seydina Abu Bakrin, en arduno haa ɗo, en torike Allah, yo Allah hinno ɓee ɗo, o yarlo ɓe, o naada ɓe aljanna. En torike Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala mooɓindiroy en, enen e ɓee ɗo, en fof meɗen ka aljannatul firdaus. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barke e geɗalɓe meɗen ɓen. Mi torike Allah, mi torike Allah, yo Allah fewnu geɗalɓe meɗen ɓen. Mi torike Allah, yo Allah fewnu geɗalɓe ɓiɓɓe julɓe ɓen fop, yo Allah fewnu geɗalɓe ɓiɓɓe fulɓe Fuuta en. Mi torike Allah, yo Allah hawtitu en, en fof meɗen e ɓernde wootere. O arsika en jokkugol ko yiɗi o yarli. Mi torike Allah kala e meɗen marɗo bonnere, marɗo annde, yo Allah ittan en annde meɗen nden. En torike Allah, yo Allah yaafano en kala bakkatuuji e faljereeji ko wannoɗen, ɓay ko kanko waawi jogi. Haray wata on yejjitu ko lewru tuubuubuyee ni, mo kala mooɗon yo tuubu rutto ka Allah, toro Allah, yo Allah accan mo ko bonni kon, ɓay en fof ɗen bonni Allah. Haray, insha Arrahman, yo Allah jaabin du'aaji ɗin, miɗo wi'ana on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.